Assalamu alaikum bandirabe musidbe e yidbe yebi yanko be JEEJEGOL TV mi salmini on goto mon fof indi mum yettore mudum en jetti Allah nde newnani en ha jodden de do jonde eden joddi e mawnirado dendirado musidbe gido jaatigi cirlidido dandal kala kala woni dambe sangot mabo malam bien mabal en jetti Allah nde duuli pitali meden ha tawni en de do nyande nde tawno wowanoma kono wayranoma sangot mabo calmondiraade bandiraabe yebi yankobe JEEJEGOL TV nde wonno a yewnanoma hen a wayrama hen dum non bismillah salmondiraade bandiraabe Doro Mamudu eden jetta Allah kadi en beltima kala ko jiida wadi gasi ne hedde welde Allah so hunde natti welde Allah tan natta do wadi de wonno ko kanko woni bado o gono o wona o wanna dum ko yidi wanna dum ko wada wona dum non en jettimo kanko badan de ni en jettimo kanko dokko den ko danjan ko de tawno kala mo yettata mo ala ko yidi